إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سجليتو ده الله يجلد عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم بندراب دود على الحبار لدبا ني مرؤ يا غاردو الاستاذ من ابراهيم سال دود الميدن عند دينما ان ديام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان غارتي بنند ميدن دفتر ميدن امدرس الاحكام ne barano den do yontere fof hande non insha Allah ta'ala na tan ko damal fi layru hadith garwana ko hadith yumin Aisha radiyallahu anha wa ardaha wa yi an Aisha radiyallahu anha anna Fatimah bint Abi Hubaysh سألت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت إني أستحاض فلا أطهر أفأدأ الصلاة؟ قال لا، إن ذلك إرق، ولكن دع الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها ثم اغتسلي وصلي. Kambi ɓeɗo ɓe ganduɗa e wonde ko jeyaɓe e ngolɗo leñol, ɓe nene men Aisha namni oɗo debbo bele koye maɓɓe jeeya, ko hen mbiɗen e wonde fedde hawariji yankoɓe yaltunoɓe aliyuɓe. Anduɓe mbi e wonde ɓe noddirama ngo ndeɗo noddi ngo manam ndeɗo inde al khawarij, ɓe noddirama koɓe huriri yankoɓe sababude e wonde candal lagal maɓɓe, wa mukhalafatuhum sunna, e lundade ɓe sunna e yaltude ɓe aɓe kaɓa e dental julɓe. Ko ɗum tagui ɓe noddirede ɗum ɗo. Yo Allah dandumen e wonde sandalleɓe e wonde sattuɓe insha Allahu ta'ala. Ko ɗo woni ɗo darsu meɗen jowitiɗo e haydu woni fi layru hatti. Subhanaka Allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayhi wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, hadith meɗen deftuɗo hen ko ha joni ko hadith yummen Aisha رضي الله عنها وأرضاها وأن أم حبيبة أن أم حبيبة استحيضت 7 سنين وأريد أم حبيبة كان يوم جارغا نوم دوبي جيري دوبي جيري جام دارتوتا كوكو جارغتي. فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم o namnine laaɗo men sallallahu alayhi wa sallam on ɗon fiyaake. Fa amaraha an tatasila wa yamiri mo, manam ne laaɗo men sallallahu alayhi wa sallam yamiri ummu habibata an tatasila ndewo lototo o juula. Nene men Aisha o wiya wonde nden ne laaɗo men sallallahu alayhi wa sallam wimoni kanko ummu habibata. Ummu Habibata kañum watti
kala waktu ɓuftoto wonɗo ani are riwoyuji goɗɗi haatene ɓandu makko tagui sababude ɗum ɗon. Ala kulli hal, nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamirimo ko yo ɓufto o salligino o juula, yo ɓufto juula. Yummen Aisha wi noon hanti kanko ummi Habiba o watti hanti kala waktu fof o yahato ɓufto. Naam. Hadith min deftude hen ha joni ko hadith yummen Aisha nde tawno ko gueɗe rewɓe. O wi kanko yummen Aisha qalat kuntu a'tasilu ana wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min ina'in wahidin kilana junubun. O wi kuntumi latinoma a'tasilu mbeɗa ɓufto ana wa rasulullahi min e nelaɗo Allah o sallallahu alayhi wa sallam min ina'in wahidin e gendu kawel gotel, manam e pan goto walla beñuwar goto walla la'al gotal. Amin ɓufto do kilana junubun taw goto amin fo ina jandi ne wonde janaba. Wa kana ya'muruni wa latinoma kadi kanko nelaɗo min sallallahu alayhi wa sallam o ummima e kaya haalo arte gokka. Wa kana ya'muruni ambo yamirtunomi fa attaziru, o yamirami yomi suddu, manam yomi dado ummade wuddu fewde koppi. Fa yubashiruni o soccudira e am wa ana ha'idun taw mbeɗe fiili, firti ko somi fiilinoma so yiɗi soccudirde am. Wa yamirtam yomi dado ummade wuddu fewde koppi e on tuma o soccudira e am. Oɗo hadis mo yummen Aisha radiallahu anha wa ardaha addani men ɗo, o wi anna Fatimata binta abi Hubaysin, hono Fatimata binta abi Hubaysi sa'alati nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, o wi oɗo debbo de namdinoma nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam. Debbo o wi faqalat inni ustahadu fala athur, debbo o wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam min de komi jargeteɗo mi laɓata, afa ada usalata mbele mi woppan juulu kam mi jooɗo mi wasa juulde. Qala la, nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wimo ala de, inna dhalika irqun, ɗum ɗon ko ɗaɗol, manam ko ɗaɗol gongol e debbo ina tuƴƴa taw wana ganduɗa ko filayru, wona tawa wona ƴijam filayru, ƴijam kaɗo jam neɗɗo juulde. O wi a wonde ɗum ɗon ko ɗaɗol, manam ko tuƴƴam, walla mbiyen e wonde ko dampande wonɗo ari e wonde ko dampande sheytane, rakdatu sheytan. O wi e wonde walakin da'i as-salata qadra al-ayami allati kunti tahidina fiha, nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam janginimbo ɗum ɗo, wimbo a woppata juulude sangane jargaɗa nde, nde tawno ɗum ɗon ko ummiri tan koye ɗaɗol. Joni kay walakin da'i as-salata, gaccata juulu, manam dartinta hanti gacca juulde ko qadra ko fodde al ayami allati kunti tahidinaha, a hoddirtu balɗe ɗe ganduɗa e wonde ko ɗeɗo pilotonoɗa e mumen ko adinde rafi o heɓatma, jooɗoɗa ɗen ɗon mbasa juulde mbasa horde, ɗen ɗon jooɗoɗa mbasa juulde koddira ko ɗeɗo balɗe goni filayru, ma tawde ƴiƴam koko telloto e kala saaha. Ko balɗe nayyi gownoɗa walla ko balɗe jeegom gownoɗa fiilade e kala lewru e on tuma a suɓoto balɗe jeegom ɗen ɗon e waktu mo piilotonoɗa o cuɓoɗa balɗe jeegom ɗe walla balɗe nayyi ɗe jooɗoɗa mbasa juulde. So tawi ɗum yawti hanti
e on tuma lootoɗa njuula hay sinno ƴiiƴam ina tello. ɗum tagi o wi kanko nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam walakin ko woni kay daci assalata woppu njuulu qadara al ayami allati kunti tahidina fiha fodde ñalawmaaji ɗi ngannduɗa ko ɗin woni ɗi piilotonoɗa e mumen summa qtasili caggal mum lootoɗa wa salli njuula ko ɗum ɗo woni nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ko janngini mo. ari e riwaya goɗɗo noon e wonde wiyata toon ko nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ina wiya mbo e wonde wa laysat bilhaydati ɗum ɗo wona fii layru fa ida aqbalat so tawi ari alhaydatu fii layru ndu fatruki woppu assalata njuuluhe woppu hen njuulu fatruki assalata fiha fatruki salata fiha woppu njuulu e waktu haydu fii layru ndu fa ida dahaba qadru ha so tawi fodde ko fiilotonoɗa ko yawti faghsili ankiddama wa salli lawƴi ƴiiƴam gonɗam e maɗam njuula. e riwaya goɗɗo ko ni wiyata nde tawno ƴiiƴam fii layru ko ƴiiƴam ngannuɗam ngannduɗa ko dogo jam e waktuuji ganndaaɗi ɗi ngannduɗaa e wonde debbo rannga muuɗum ina yuppo ɗum caggal nde debbo o hillifa ɗum ɗo wonaa rafi. so tawii noon ko jaarge ko ƴiiƴam ndogo jam ko tawa wonaa e waktu muuɗum tawa wonaa e waktu fiilayru. ƴiiƴam so telliima nde neɗɗo foti fiilaade nde ɗum ko fiilayru wiyetee. amma ƴiiƴam ɗam ngannduɗa ɗam dogo jam alaa hoore alaa laaci ɗum ɗon ko rafi wiyetee ko jaarga. eeyi ko nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wii to e dow too to hadise o zalika irqun yuqalu lahu al azinu wa yakunu fi adna rahim annduɓe mbi e wonde wonata koɗo ɓuri ɓallaade e rannga debbo yasilu min huddamu ƴiiƴam ina waanjoo heenete fi gayri ayami alhayd taw wonaa e ñalawmaaji fii layru taw wonaa e waktu ngoo foti fiilaade ɗum ɗon woni ko wiyetee ko jaarde. o wii kadi kanko nene min aicha o wii wa kaana yukhriju ra'sahu ilayya o wii nelaaɗo min sallallahu alayhi wa sallam ina yaltintunoo hoore muuɗum wa huwa mu'takifun tawa ambo waɗi i'tikaf so waɗi i'tikaf so hoore makko nde tulwi o yaltina hoore makko nde ɗo suudu rido yummen aicha ɗo fa aghsiluhu nene men aicha lawƴanamo hoore nde wa ana haidun tawa nene men aicha no woni piiliɗo wadde firti ko neɗɗo ina waawi jotondirde e jom suudu muuɗum e kala mbaadi haa heddoo jotondiral ngal gorko jotondirta e jom suudu muuɗum ngal ina waawi nemde ɗum ina waawi ñaamdude mum ina waawi yardude mum nde tawnoo yahuudiyankooɓe kañumen mbaɗatnoo so debbo fiiliima ɓe ñaamdataa e mum ɓe leldataa koye mum ɓe njardataa e mum e ɗeeɗo geɗe fof ɓe mbiyan noon islam ari salii ɗum mbi debbo haydara alaa e muuɗum funde fof aɗa waawi waddudema no waawi defandema ina waawi wuppandema oɗon mbaawi manam soccundirde oɗon mbaawi linngudirde haa heddoo tan jotondirde to banngal gorko ko jotondirta e joom suudu muɗum ko ko heddii ko fof no sella yamir ɗum tan yo dado so dadiima haa gaynima sa nokkuɗo toɓe to e ɗen woni o gasi kanko joom deftere nde o wiya wonde atta jiru noon nelaaɗo ɗo wiiɗo kanko nene men aicha wa kana yamuru ni fa atta jiru amo yamirtunoomi yomi dado o wii atta jiru an tashudda isaran yasturu ha ko nde kaɓɓata wudere walla sakkere nde ngannduɗaa ina suura debbo o mina surrati ummaade wuddu ila rukbati haa yetto koppi wo ma tahta ha e ko woni les muɗum
yubashiruni o wi yubashiruni firti ko al mubasharatu huna al istimta'u al mubasharatu do yata ko dakhmitade e debbo o gor fo dakhmito e keddido min ghairi jima'in ko al danon e jotodirde bangal ko gorko jotodirta e jom sodu mudum ko حاجوني كان كنين من عائشة رضي الله عنها وأرضاها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتكئ في حجري ويقرأ القرآن وأنا حائض وي أوند نلاد من صلى الله عليه وسلم إن تبغتنو إدوام فيقرأ أجنغ القرآن قرآن وأنا حائض وأفلو أي أم tawa bo janga qur'an tawa kadi mbere woni pilido ay dum do fo koy newuye bonela do men sallallahu alaihi wasallam ni hadith meden deftude hen ko hadith mu'azata debbo goto biete da mu'azata qalat sa'altu aisha radhiyallahu anha faqultu ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة فقالت أحورية أنت فقلت لست بحرورية ولكني أسأل فقالت كان يصيبنا ذلك فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة mu'azata ohono debbo goto biyetedo mu'azata qalat o wi min de mi namni noma yummen aisha mi namni noma nene men aisha radiyallahu anha wa ardaha ndimi bo kanko nene men aisha an kam holko tagi debbo fiilido debbo so fiilima so tawi laaɓi ina yoɓa korkata yoɓata njuulu o wi e wonde kanko nene men aisha fa qalat ahuririyatun an kam jeeɗa koye leñol biyetegol huririyan ko hen jeeɗa huririya noon ɗum ɗo askitina koye wuro wooto walla leydi gootiri nan hedde kuufa to iraq to wiyete ko harura'u ko noon wuro ngo wiyete ko hen fedde wiyetede khawarij nde yalti yaltunoɓe aliyu ɓe wiyeteɓe khawarij en ɓe jalti koye ngo ɗo wuro yummen aisha wiɓe wimbo e wonde beele koye ɓeno jeeya fa qalat o jaabi o wi o wi fa qultu mbimi lastu bi huririyatin min mi wona huririya de walakinni asalu kono noon komi namnoto tan fa qalat nene min aisha heɓɓiti wi kana yusibuna dhalika ɗum ɗon ina heɓanno amen woni fiilayru ne heɓanno amen fa nu'maru min jamire bi qada'i sawmi e yobde korka wala nu'maru min jamirtake bi qada'i salati eɗen gandi sahabi so wi e wonde amin jamirteno tan ko nelaɗo ko nelaɗo yamirta ala jamirowo e diine heso wona nelaɗo o wi kanko yummen aisha somin piilinoma somin laaɓi amin jamiroyo min joɓ korka min jamirtaka emin joɓ njuumi ko ɗum woni jaabowol muɗum